ngam yidde ɓeydade ɓallitade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi Média groupe Piindi Média hebli des cartes de membres sodde kartal Piindi Média ko wallude haalirde nde kam e yeɓirde nde no jokkori golle kartal ngal ɗo e Sénégal ko 2000 francs, Afrique ko 4000 francs, Europe ko 10 euros, Amérique ko 10 dollars. An hettiyanke Piindi Média yeeɓiyanke Piindi Média aɗa wawi ko ɓuri ɗum bisimilla ma kala jiɗɗo hebde e carte ɗe aɗa wawi noddude e 77 929 56 68 ma heb kabaru labɗo to carte ɗe keeɗi. bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe to gonɗon en gonirɗon yo jaam Allah e kisal wone moɗon en garti ɗo hande yewtere meɗen yewtere rendo piini gowɗen wadde kala e saaha eɗen jewtide hen e bandiraɓe eɗen jaada hen omo ganduɗa woni denɗi meɗen Salidia hande noon mi yurmoto ay hande ko sese gardumi tan ko dardem mi toñatama no wonno mbiɗa andi ko tawmi lesa hande ɗum noon Salidia calmina haade meɗen tigui nattude yewtere. mi salmitimama mi juurmama dinɗo yam ñaganmama Allah moƴƴere e seydi Sow en jetti Allah kadi en juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Dunudina Hammad Aliou Reh gorko mo Daara Harayɓe en dewre makko en juurima ɗon dendagal serenɓe Fuutankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen arde jonnade bandiraɓe hande noon a wawata toñimi tawno homi guiɗi ɗo moye sokkorde ñanden kadi mbinoɗa ka idimoye aɗa andi a idaki min ñande mbiɗa idimoye fof ko ñande hen ɓuurmi wawde fewnita aɗan hande kam ari ko an adi kam ɗo e Piindi mi ari kadi mi tawi aɗa jooɗi bidon ñebbe goni sarama heddi tan komi yurme tan mbasmi foddem kono hande kam komi pewnitiɗo ala foto mbawɗa rewde aɗa andi ñandena wino ko min tardin émission ngaji ɗi kala ñande nodduɗa mboɗo naaɗo e dow leeso joni noon haalan bandiraɓe han kaldiraɓe e nunɗam hol tardino ɗiɗo émission ngaji holko tagui joni ma won jonti ɗiɗi ɓe jeyani émission Rendo Piindi wona mbiɗa kam haaldu Allah kam ɗum noon noon ko bandiraɗo gorko Daoudou Ba haali ha to e France o yimi noon hakkude mo e Dieynaba Sow émission moɗon lowdi ndi fo yuɓɓude wadde fayida weeli kam men ko denɗiragal ngal hakkude Sosoɓeɓe e Diadiaɓeɓe wonno ko min wonani ɗo Sosoɓeɓe min waɗiɓe ɗo représenté alay saago noon min koko jimi tan kalmide baɗɗoɓe représenté o tiiɗani seydi Sow beltanimama en beltima kadi jottade ɗo calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi ñaganmaɓe Allah moƴƴere seydi Sow tigui machallah en garti ɗo tigui yewtude nde wonno ñandede en gaddino ɗo toɓɓere wande fayida hono toɓɓere cehilagal kono kadi haade meɗen fuɗɗade en calminat o mo ganduɗa woni mawɗo galle o hono Abou Samba Diop en jetti kadi jagganɓe en kaɓirɗe ha mbawɗen tigui yeede hono Djiby Dieng wondude kadi e Ali Fall e dendagal ɓe ganduɗa ene gollo ɗo e Piindi TV Salidia ñandete en mbino gasani en mbino laftani kono ha joni kay en jokkat tan e toɓɓere meɗen cehilagal nde wonno so wiyama cehilagal ina yaaji en jii cehilagal hande ina wayni en jii cehilagal ngal no siforini en jii caɗele gonɗe hen ɗe ha joni holko gartaten tan e yewtere meɗen ñandede nde ko mbawɗa artirde hen haade meɗen tigui nattude dawol gongal eyyi cehilagal kam ñande en kaali hen ha kalɗen hen toɓɓe tati ha mbiɗen waɗi ko jaadiɗo waɗi ko cirlidiɗo waɗi ko sehil ha mbiɗen kadi en waɗi guiɗo tawni heeso wona sehil wadde noon ko wiide tan ha joni woni no mbinomi ni ko ñande hen ha joni ko hen gartanmi ko ɓuuri hen hewde hande ko yaadiɓe eɗen mbawi yarude e banggue mo ganduɗa hande ko woni jaadigal jiya neɗɗo cikka ko sehil ma taw ko jaadiɗo surtout hande e aduna mo gonɗen o enen fof eɗen gandi hande gonɗen ko aduna virtuel gurdam meɗen fof ko gurdam téléphone aji gurdam men fof ko gurdam réseau sociaux ji so tawi hande a yiiɗi andude yimɓe ene belti sa yi to e statiji ɗi aɗa wawi andude ɓe belti
so tawi a yiɗi andude yimɓe ɓe kaɓi sa yi to estati ji aɗa wawi andude ɓe kaɓi gila hakkude noon joom galle e joom suudu muɗum hakkude ɓiɓɓe yummu e hakkude yaadiɓe tigi ko ɗon tigi jinnomi garen ni hannde nde wonno so tawi wiyama cehilagal tan aɗa andi Pulaar ene heewi wiide cehilagal bonata to jam fo tawa wonno kala e saaha eɗen jiya ko heewi no suurotono ko heewi no mofteteno kono so tawi yeehi ha haare ari tan suurte waɗata noon ko sehilma moftanma selluma kaɓon yaha weeñuma holko pamɗa e ɗum ɗon Salija eyyi kaɓon yaha weeñuma ɗum min garta tan e konngol ngol mbinoɗa ñande en woni sehilma tan ko firtora ko woni cirlidiɗo ma tan ko firtora ko ko yumma ko on goto ganduɗa so weeli hay goto hewani tinde hay bamma ni ene wawi wasitinde so metti hay bamma ni ne wawi wasitinde par ce que yumma ko cuurowo kono hande ko heddi ko foof woni ɓiɓɓe yumma yo woni sehilaɓe yo woni yaadiɓe yo ko ɓuuri hen hewde woni hakkude debbo e gorko resodirɓe yo ko ɓuuri hen woni collégue aji ɗi yo woni liggotoɓe renduɓe golle ko ɓuuri hen hewde so baddi tan sa yi to estati ji woni mbimi saɗa jogui numéro aji mabɓe kamɓe ɗiɗo foof ma yi ɗum holno jirta ɗum jirta ko goto foof ene waɗa estati ene waɗa garuwali goɗɗo ko woni wadde woni garuwali woni mallude enen fulɓe mbiyata mallude ene malla goɗɗo so ɓe beldi ma yi mone mabɓe foof ene waɗa vidéo ji goɗɗo ene weltina ɗum ene jarno ɗum ene manta ɗum so ɓe baddi tan kadi ɓuuri hen hewde sa yi to ma andu jomum woni ko wadde garuwali goɗɗo woni wadde woni no mbiɗen e Pulaar mallodirde mais beele ene jari ɗum jarani woni ɗum ko min mboɗo heewi wiide neɗɗo so tawi hankkandi haajuma natti wonde muɗum aɗa foti wawde welsidade mbaɗa andi kam gueɗe ɗiɗi nani hen kam ko jogade haaju e hewde connexion e jogade temps woni haaju jogade haaju saɗa jogui haaju alay sago joɗoɗa tan koye WhatsApp aɗa waɗa estati ew saɗa jogui connexion noon WhatsApp ma ñifata eyyi aɗa andi saɗa jogui connexion e saɗa jogui haaju foof neɗɗo aɗa wawi wadde estati taw ñande pinɗa fof aɗa waɗa estati ala kono mallodirde e mallodirde nde neɗɗo aɗa wawi waɗa estati eyyi toon paami taw kam ko a jogui temps tan bettoɗa estati jaaha haaju toon paami mbimami ko neɗɗo ne wawi ñande pinɗa fof aɗa waɗa estati taw ko mbatta estati ko taw ko gartam taw ko gartam taw ko wadde estati taw ko weltinde yimɓe yeeɓoɓe estati ji ma walla hokkudeɓe leçon de vie par ce que hande won konnguɗi kewɗi won vidéo ji kewɗi won haaluji kewɗi ko pour wawde wajade yimɓeɓe artirde haqqillaji mumen e rentinde ɗumen kono wadde estati sabamde mallude neɗɗo hol sens muɗum ɗum woni ko mbimi neɗɗo so tawi a natti jogade muɗum haaji aɗa foti wawde welsinade ɗum min de min Salija mboɗo jogui jikku goto Dieynaba mboɗo sikki so yimɓe fof mbayino am tan aduna o hayso tawi yimɓe poftani ma woɗɗo ɓe jettaki e tampere woni ɗum ko min so tawi haajam natti jogade wonde e neɗɗo o tan ƴeew hayso mi fotte makko mi ronki andude hol wuttimo ɓooni par ce que mi daratamo mi yawnorama ɗum ha ganduɗa somi andi neɗɗo o min natti famodirde komin famodirnoɓe emin nandeteno emin jiideteno emin pamodirno min natti famodirde tan ƴeew hay estati makko mi yeɓata mbaɗan mum koye silencieux mi yeɓata estati makko mi watta estati hami visa mo par ce que haaja men famɗe makko kono noon so tawi neɗɗo a wi on natti weldude oɗon belduno on natti jogodade haajuji ñande pinɗa fof aɗa lijjita holko woni e dow muɗum sa fini holko guiɗɗoɗa wadde ko yaade yiloyade estati makko holko waɗi estati hande kala ko wawi haalde en vise ma walla visa anima nawta dattira ɗum e hoorema ɗum kadi en waɗi sa renayi ko caɗele ɓeydo hakkude moɗon par ce que yimɓe miijo kala ko muusi ene wawi wodande weeli alata ko welata ha wiye mettata kono kadi ala kadi ko mettata ha wiye weltata yiyama ɗo sehilaɓe wiyetenoɓe sehilaɓe yaadiɓe mbaddi naati ɗo internet uji mun foof yenni goɗɗo mun foof ƴettima goɗɗo mun foof huɗima goɗɗo mun foof yettima goɗɗo o andanno goɗɗo fof haali ha yetti e goɗɗo e jinnaɓe muɗum yiyama ha sikka hakkude men pewta hande jiyama nana jaada ene longodiri ene pijji ene jala wadde noon so tawi jomum miijunomo ma weldere wat so miijunomo ma wonde mbatti yaadude ha ene pilma kadi ene nattine réseaux sociaux yimɓe jeeɓa ɗumen nde ɓe mbaddine ma wod maɓe goppu kedde woni ɗum ko kedde ene poti wadde hakkude neɗɗo e neɗɗo o kono sahaji noon sehilaɓe ɗiɗo ina kaɓa jaaha ha jottodo to potani yettade kono taw wonano sagoji mumen ko naafi gueji naati hakkude mabɓe
exemple ɗo joni mo ɓe jiɗɗa ɗum ɗo famminde walla ɓe jiɗɗa famminde bandiraɓe wonde yimɓe mbawi habde kono sino ko haare mabɓe kamɓe tan eɓe mbawno habde ha ɓe beldita kono watta gacce kono nde ɓe kaɓata nde haareji ɗi naati koye réseaux sociaux goto foof naati hen haali goto foof no haala hen no welira anne so tawi woodi a nani a addanama kaari wima ni walla addanama vidéo ji wonde ko kaari haali ɗum annene jaaha mbaɗa vidéo walla mbiya kaari min mbiɗa andannomo ɗum anne sa yeehi réseau he haal ɗum wattuni e o yaha noon ha yetto to gandanɗa hoore mat fotani yettade kono mbiɗa sikki hande so tawi neɗɗo mo cekkodirɗa cehilagal o jeehi ha on mbiyama kon sehilaɓe oɗon poti hersude waddude walla haaldude woni kongi miijade janggo e jaam no wawi kawritoyon banggue goɗɗo no wawi belditoyon saabu ɗo joni hewɓe gaybodirino duttinani gondi mais ɗum ɗon wona cehilagal ɗum gonga ala hen wona cehilagal ko jaadigal parfois neɗɗo no wawi ɓadadema yiiɗa widema ka sehilma kono yiiɗi tan ko andandema so fini weññuma dañi tan kono andirma exemple joni en jiiɗa haaldinde woni yeeyoɓe keremaji wonɓe e TikTok tan wulloɓe ɗon hono Mame Ndiaye Savon en aɗani won debbo hen goto ɗeɗo balɗe jogui caɗele dewgal kono neɗɗo goto naati e compte muɗum haali caɗele dewgal makko guila probléme makko to fuɗɗori kanko e gorko koɓe mbaddi ha koɓe ceeri itti fof weddi e TikTok te kanko haalani goɗɗo haalani ɗum joni saabi ɗum ko neɗɗo binoɗo ko sehil makko kañum andanimo yeehi yaltini ɗum e sakte sirlu makko on wona sehil makko on yinno ko ɓadademo tan ha heɓa e makko ha andanam daña no saktiri sirlu ɗum woni ko mbiɗen ko ñande en yo neɗɗo wawa sernude holko woni sehil e cirlidiɗo yo wawa sernude holko woni jaadiɗo e sehil yo wawa sernude holko woni guiɗo e cirlidiɗo neɗɗo wonama keɓɗa foof cirlodira sehilaɓe noon ne mbawi hewde woni no mbimi ni hande jaadiɗo ma ne wawi wonde sehil ma ko wiyete sehil ko kala jaadiɗo kala mo jiiɗoɗa wiyete o ko sehil kaari a faami kono yo waas wonde cirlidiɗo ma par ce que neɗɗo sa yini andanma hunde hande gandanɗomo dewgal ma caɗele dewgal ma ha yalta dans les réseaux sociaux o haali hen fof ha poɗɗo andanma mo fota andandema andanma aɗan o mona cirlidiɗo ma ɗum noon noon yimɓe ndento hewɓe mabɓe waɓe noon ɓe kewi tan ko garde puntuma ha ɗum ɗo kalna ɗumen sirluji ɗum ɗo sirluji makko no kañumen gaddanta eyyi ko ɗum woni wasde jogade e jolfu mbiyata bammeɗo biir wasde jogade sillu reedu ayi jimowo goto o wi won mbiyowo lahal mani uuri yiiɗi laabe tan koko ndundiɗa ay reedu ko lahal sa hippi ɗum hay goto yiita ko woni nder neɗɗo yo jogo sirlu reedu muɗum ay won sirluji ganduɗa pour min hay goto wawa andande hay yumma jibinɗomo ni fota wawde andandema ɗum koye reedu ma tan foti mayde won sirluji koye reedu ma tan foti mayde ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata noon kala neɗɗo won sirlu mo joguini hoore makko mo hay goto andana ko heddi ko ganduɗa kono wiye hande hunde kewa hakkude Dieynaba Sow e Sely Dia ɓe naata hen poɗɗo haalde hen haalen fota haalde hen haala hen so jomumen beldi tan ko an hersatno an hersata de o wasa yaada ko wona haaju mum tan hewɓe belditide te kadi kamɓe keddoto nder wadde noon neɗɗo ne foti yaada ko woni kalnode hen fof yo ƴewta ko haalno par ce que ko ɓuuri hen hewde waɗa heewide won yimɓe jogui ko monde mumen à part aɗen won hande wonɓe dans les réseaux sociaux ɓe jogui ko monde mabɓe à part kamɓe pour darade ɓe ɗo ɓe ƴattodira ɓe kuɗodira ɓe kalnodira ko boni janggo jiyaɓe ɓe liggodira way ɓen kono sondel miɗi ko haydara ko jaadigal hypocrisie woni jaadugal hypocrisie ko kalan bandiji en jaadan mone men fof ne wara mone men fof ne wujja mone men fof ne fena eɗen ndendina eɗen pecca ñande fof pellitɗen janfodirde kala ɓurɗo goɗɗo doole wara ɗum hefta jawdi ndi fof wadde noon ɓeɗon so tawi ene kaɓa ala ko woƴi hen heddiɓeɓe waɗa heewi wiide haare lamɓe ala ko woƴi hen miskineɓe Allah par ce que a wawa nadde hen wadde ko wiide tan min kam ɓurmi wawde hande wadde visé walla ɓuranmi wawde hande haldude ko waɗoɓe gaaru waale dans les réseaux sociaux jarani kadi neɗɗo woni ko mbimi ko so tawi a felliti aɗa oppamo yo won gonga e ma welsindomo kadi ko nden mbawata ni dañde jaam nden mbawata lelade ɗanoɗa
ko ɓuri hen hewde de par ce que neɗɗo so tawi hande a dañde makko caɗele tan a ƴettimo a waɗimo e haqqille ma a waɗimo e ɓerde ma sa yi neɗɗo a daña makko caɗele aɗa yaha lijjota ko wuuri aɗa fina ñande fo aɗa ƴeewi ay statiji makko aɗa fina ñande fo aɗa namdo haaluji makko aɗa nodda Dieynaba Sow i kaari kam no woori i kaari kam no selli i kaari kam i kori ala ko heeɓimo par ce que kala no piɗɗinɗa firde ko kala ñande pinɗa aɗa miiji aɗa yiiɗi yo bone hemmo beele aɗa jalamo beele bone mo miijantoɗamo o emo jiɗanɗamo beele ne heeɓa beele ne jalamo beele a anda anni ko suudu ko joomum tan walata hen kala annimo balliranɗamo e reedu ma sa fini anni o Allah ne wawi artandemo ɗum yimɓe fof ne mbawi weldude yimɓe fof ne mbawi waddude kono waddude addata gañgu hay sino a natti famodirde neɗɗo o yiɗanmo bonande so tawi ɓe mbi ɓi yumma ɓiranimo mboɗe jaam an ɓiranmo daña jaam mi natti famodirde e ma mi añatama mi hurotakamo mi yiɗantama bonande mi lijjitta gurdam ma mi aybintama kono noon ma mi welsinima mi oppe wonko ganduɗa hande Allah waɗoy foof seɗen poti wawde hawridde kawriten taw gacce ngalta sa ƴukkima sen potti ko an ƴukkoto wona min ƴukkoto so Allah fodani kadi kawrito en taw kam gañam tumago ala ɗon mi bonnata hakkudem Allah subhanahu wa taala o par ce que mbi aduna ko aduna ene juuri koyngal ne juutike aduna juuri koyngal Dieynaba kadi hay goto anda hen sahaji a yiiɗa neɗɗo bonande taw mo jiɗanɗa bonande o taw moƴƴere makko woni koye junggo makko moƴƴere ma an woni koye junggo makko haal pour eɓen kewi wiide hen sahaji neɗɗo ene nokka e fawru ñande pinɗa fof aɗa nokka e fawru ndu kono ñande pinɗa fof aɗa ñaago Allah yo fawru ndu huɓɓu beele so fawru ndu huɓɓi so weeti ma dañ an ko pattinɗa wadde yo bandiraɓe gartata haqqillaji mumen ganda aduna ko mere gañam tumago ngu jarani hakkude meɗen kono cehilagal weeɓani cirludiɗo weeɓani cehilagal weeɓani cirludiɗo weeɓani kono kadi Sally Dia holko kalɗa e ɓe gandanɗa hoore ma neɗɗo arat wona sehil ma ha ɓooya humane joom galle ma walla ara wona sehil ma kadi dafeɗa sa yi ceerno wiya ko sehil ma golli ma holko pamɗa e ɗum ɗo aɗani ɗum fof wiyama aɗani yiyama aroɓe gona sehilami ma kumdine joom galleji ma walla maya heɓta debbo ma aɗa andi maya ni heɓta debbo ma aɗa wawi wiide ala Dieynaba aɗa andi koɓe mbi kam mayiɗo kam mayi tan oɗo ko mawɗo o wino ko mayiɗo fof yo kono ƴeew so wittaki ko kañum kono aɗa andi mayde neɗɗo hande ɓi yumma mo jiɗɗa yumma baɗo wawi lomtade e suudu ma wona an gorko o sehil ma ene wawi mayde ƴettata joom suudu muɗum ɗum ne woodi min mboɗo jaɓi ɗum woni min koɓe jaɓani ko mi mbiya ka sehilam ha para gara mi seere lomtoɗa e suudam walla gara nawlodiren on wona sehil on ko jaadi ɗon yiltono ko place ɗum tagui hande oɗo ñalom ɗo yetti ɗo beele anda wonɓe ganduɗa hay ɓe jiiɗi yumma e baɓeɓe ɓe kolaki ɓe worɓe mumen te kadi ne woodi yiyama min mi yii wona mi nanide ko mi yii debbo jaltidannoɗo o resodirani e gorko kono o yaltidi e joom galle mawniku te omo wona e nder galle min wi o yaltidi e joom galle mawniku te kadi ɓe gondi e nder galle eɓe gonna e nder galle goto te gorko o wonno ko États-Unis kanko ummi Fouta ari ɗon waɗa formation o ari o woni e nder galle he kamin nananno ɗum ko yumiraɓe ɓe jiiɗi yumma e baaba kanko e debbo debbo ne waɗimo hébergé e nder galle muɗum nden ko temps uji Skype debbo o noon janggani woni ɓi yumma ko baɗɗomo hébergé o gorko mum noon gonɗo caggal leydi gonɗo États-Unis o ko jangguɗo kanko kadi ko jangguɗo nde here debbo o kañum so tawi yeehi tan kanko e gorko ɓe leeli ko Skype gorko ene waɗanamo ha ƴettunoyimo suudu banggue goɗɗo taw so gorko ummima États-Unis ari o natti wonde e nder galle he taw yahata tawyamo e nder suudu makko te yumiraɓe ɓe jiiɗi mum e baaba min mi yii ɗum te ha ɗo joni ɗo kaldeten debbo o ɓi yummakko meeɗa tinde o meeɗi yaltidde e joom galle muɗum te min mboɗo andi ɗum wadde ɗum ne woodi mais est ce que ne waɗi battani Dias ne nane makko kanko debbo o kono noon Dias ne nane e gorko o ala gorko kam ɗum ko yewtere à part gorko ko yewtere à part men gartu hen Dias ne nane muɗum par ce que tawi Dias arani mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe foof o ɓiyum makko o kam kañum kam ñamlanimo ɗum wadde noon so tawi jomum miijimo ɗum ma taw oɗo garɗo yaltide e joom galle makko o te so tawi mi juumani e banggue l'islam ene dagui ni ɓe nawlodira tawde wona kamɓe jiiɗi mum e baaba
ko yummiraɓe maɓɓe jiiɗi yumma e baaba wadde so woni no gorko e wona en dagui kono yoɗani ko ɗum Mame Abdou Aziz Sy wino o wi wonko l'islam ene dagni o wi taw yoɗani e aadaji meɗen kono oɗon gorko wadde so fellitino resdemo oɗo debbo mboɗo sikki tan omo paari pour wawde resodirde oɗo gorko te o nawlodiri e ɓi yumma mo ganduɗa yummiraɓe jiiɗi yumma e baaba beele so ɗum waɗi no bonnata famille o ene bonna wadde o yimɓe gartat haqqillaji mumen kono haydara de famille ji joni tawi gorko on jogui kalis haalete ko balɗe yejjitama ɓe para ɓe ɓenna ɓesgu ara ɓiɓɓe gara watti wiyede ona kaari ko onon jiiɗi wadde noon yummiraɓe mum jeno boyal neɗɗo yiiɗi foftude wadde cilludiɗo ma yumma pofta ko heddi ko mofta e nder reedu ma so wodi ko musma ko ganduɗa ɗum mboɗo foti wawde yaltin ɗum somi yaltini mi haali taw so yaltoyi janggo ala ko bonnantami par ce que neɗɗo kadi ko neɗɗo tan ɓe mbi wonko wonata e ɓerde tan so yaltani so ɓooyi wontantoma ko refi ɗum tagui tuuƴi keewi ɗum tagui won anduɓe en mbiya so tawi hunde muusima sa ronki wawde dañde mo kalɗa ya paya e ladde kuccita hay sinno ko lekki kalna ɗum en mbi kadi sa haalni ɗum lekki ki Allah haala muusde e mettude e mbi ene ɓuuri heewde sa arti tawa lekki ki ene yooyi won wiyoɓe noon sono woodi walla so wodani wadde firti tan ko holton ladde jaaren ko ladde joste walla ko ladde menda jeeɗo essayen ƴeewe ɓe gam mboɗo andi ko moftumi ko e duuɗo reedu somi yaltinani ɗum lekki ni so yorande ma da jooɗo to ko kuccitta koye geej tan an kadi bempeje kala ene woodi kadi en moƴƴi ɗon ɓuuri moƴƴi yo ɗon en moƴƴi par ce que min kam ɗon mbaɗa ɗon conseil yimɓe min ko ɗum guuranmi min hooram somi dañi hen sahaji ɓuuri ko mettudemi kewmi yaade ko geej tagui mi meeɗi wadde séquence goto meeɗi haalde ɗum Tidianete Sarr e nder hoddiro séquence o mi dañi caɗele mi yeehi nder geej mi jooɗima toon e hayre mboɗo huccita e geej Tidianete Sarr yiili kam mi yiitanimi o wi o mboɗo andi jikku makko nde o dañi caɗele foof o yahata ko geej o ari o tawimi toon min tuurni séquence o ha paari jiilmi hoore kanko e Dawoudou Diouf woni scénariste o ɓe mbi ko woni mbimi ne hawni mbima windi oɗo scénario mbimi kono anda o wi ɗum mbimi min pourtant ko ɗum guranmi en vrai vie mbimin kala nde dañmi ko muusimi mboɗo andi ɗum ɗo ko muusimi ko Allah fawimi ɗum wona haala wawi ittu ɗum wona e hunde kewmi heɓoyde ko geej muccire e geej won toon hay sinno ko 1 heure temps ha vakuji geejuji ɗi naata e am no feewi o naata e am mi huɓɓa otam mi arta mi natta e nder suudam mi salli ko muccire Allah subahanahu wa taala mi juula mi ƴetta kursam mi yaafno Allah subahanahu wa taala mi ñaago Allah pawɗo am ittema ɗum wadde geej kam ko mbawɗa haalan ɗum fof koye reedu muɗum mayata mi sikki ɗum de geeñ o yajjini kam haydara yaltata ɗon ɓuuri an hande jiiloɗa baɗo no Dieynaba Sow ko soho ala bammelu pire kalmo kalanɗa ɗum so fini janggo jaja wonno ko ñebbe tan ñamata deedi ɗi ngala ko yaltinanma o fota yaltinandema heddoade jooɗade nimsita wontan ma mette laabi ɗiɗi mette a dañi ɗe to caɗele a ari a waɗi ɗum confié mette kadi goɗɗe neɗɗo mo kolinɗa o a waɗi ɗum confié yaltini caɗele ma weññima woni fajananima sohla ma addinima caɗele wonko Viviane haalnode o wi kanko ko ɓii ko debbo ko ono jaggi on woni sehil makko woni giƴƴi woni koye gonga confidente makko Zeyna Ndour ko gongo woni kadi min koye makko jaadimi sa heɓi mbay tan no giƴƴiraɓe ni ko ɗum woni lawol ni ɗum foti tawno ɓiɗɗo afa debbo ko sehil yummum hande hay goto holnaki hande a yiyat neɗɗo no wonde ma oɗon ndendi liggey walla oɗon ndendi golle walla oɗon goni sehilaɓe taw an kala ko dañɗa ene jalanma kala to hunde heɓma o boni sara ma kono sinno ko sago makko a heɓata ɗum saabi jomum yaha golloyma ɓe kangue fof yeyama ɓe maaya ɓe dafe Sali Dia aduna no hulɓini eyyi kono ayi Allah subahanahu wa taala o ɓe mbi nden oppanno ko ha janggo mataw ha jomum yahoro yoɓa ɗum joni o yoɓanma ha guila ɗo e aduna kadi joni o hoppata ha wona duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati aɗa ko mbiyata haqqe yahata laddat ko nden laddanno joni haqqe watti ko dogde mbaro ɓurani joni wona ha yawde watti ko dogde keero kanko ɓuuri yawde sa waɗi neɗɗo hunde bonande te ko gonga e ma bonande mbaɗɗamo nde ko gonga ne selli ko an te mbaɗɗamo bonande nde kanko bonande mbaɗɗamo nde o ruttanimo ɗum o huccire Allah subahanahu wa taala o wi ɗum ya Allah ay ɓe mbi Allah duwaw won duwaw mo ganduɗa o buntata ɗum duwaw oɗo gonɗo e leeso hôpital en rafa ha tampi duwaw oɗo toñaɗo e neɗɗo rentuɗiɗo duuɓuji tati moƴƴani kala nde mbiɗa ya Allah yo Allah ñawam hakkundema kaari hay sinno komo jiɗɗa yumma e baba nde wonata lebbi tati so heewi ko lebbi joogom jomum yiyat ɗum sahaji jiya neɗɗo wona e caɗele tan taw ko haqqe heeɓi ɗum
mi meedi mboɗo wonde neɗɗam gooto e nder or min ngari e nder station min jiɗɗon rewɓe en jelo guddi mi posa tan mboɗo sakko jimi kanko sakkay te mboɗo andi ko laaɓɗo rewiide ko cakroɗo joni noon mbiyoma an ko tagi a sakkay o jaali o wi hema debbo mbimi e o wi no Allah waɗi teddindemo ni mbiyomi e o wi no Allah waɗi hormade debbo ni mbiyomi e no Allah waɗi suurde debbo ni mbiyomi e o wi kala ñande debbo dari e bedda ene yelo o wi wonko sakki ko moƴƴani mbimi ha o wi ɗum tagi mi hewani sakkade debbo jeelotoɗo e nder bedda wadde ko haala mawko woni ɗo wadde yo neɗɗo reeno sakkude Allah subhanahu wa ta'ala kala ko mbawɗa wadde mo kono sahaji noon aɗa wasa sakkude kono gona jibineɗa tawa won hakke wonnoɗo an jaaha an donta ɗum e jeeram min mi jaɓani no waɗa de jeenam min mi jaɓani haqqe no waɗa de par ce que parfois aɗa ara jibineɗa gara tawa yumma jelotoɗo an sa ari a woni hen eyyi jinmi wiide tan ko neɗɗo ne jibine tawa yummum ko jelotoɗo ara wona milliardaire eyyi no ara wona milliardaire ay haqqe kono kadi ina ara kadi tawa yumma ko jelotoɗo ara kañumne min de mi hewani jabde ɗum mi hewani jabde haqqe ene rone haqqe Allah subhanahu wa ta'ala omo nuddi jeenam omo nundi de ko ɗum tagi kala haqqe nga jiiɗa fawe neɗɗo ko haqqe mo ganduɗa ko joomum liggini ɗum hoore muɗum yumma ko jeltoɗo haqqe mo wonno harte makko a watti yalade o an so tawi an a waɗani bonande a jibinama e nder hen Allah ne wawi ittudema hen jinmi wiide tan ko neɗɗo kala ko mbawɗa jabbude ko ɗum woni ko coñata neɗɗo hewani jabbude ñebbe walla ni wodani o soña gawri yimɓe ndento haqqe yo yimɓe ndento weñude neɗɗo ay suture no moƴƴe neɗɗo e ɗo balɗe wonko haalte ene haalde oɗo biteɗo kocco barma hiya haali kulɓiniɗo kanko mboɗani men gatta makko émission spécial o biyaɗo woyni ministre uji eyo woyni journaliste uji eyo e animatrice uji noon mbar fulɓe ngala hen tan wasara min wasara kanko men gara makko émission spécial eɗen cuusi emen ga mbaren jatta en hay nokku en jara enen de oɗo wiyata Allah ne suuri en on banggue hande hado jam oɗo no way tan ɓoyde yiilede ni 2018 ha joni eyyi aɗa andi 5000 plainte eyyi aɗa andi ko waɗi noon aɗa andi ko waɗi noon Allah ne wawi darde kada saɗa won bonandeji saɗa waɗa ɗumen hewɓe mayide won bonandeji saɗa waɗa ɗumen o daƴƴanoma darama omo jarli pinoma aɗa jarli be aɗa sikka ko mbaɗɗa ko an artata e ma kono wallahi ñande felliti artude e ma cikkata ala mo yi sona an bonande neɗɗo wawa wadde ɗum e aduna bonande nde duumo aɗa tooña yimɓe aɗa weñña yimɓe aɗa woyna yimɓe duumoɗa e nder hen an battane ma moƴƴa on ala yallah faboy yallah moƴƴin battane ko ɗum jari ñaga gandumi tan kocc pinɗo fo yo duwoto Allah rokku ɗum ɓiɗɗo baɗoɗo kocc eyyi joni ko makko gasi wona o jaggamo sohama kono haade makko sokeɗo fewni nguurdam makko ko feeni kono ko fewnuno foof ma bon aɗa ko tagi ɗum kala jawdi ndo joguinoma o perdu ɗum kala ɓe woynunoma Allah woynuma ɗum kala tampere nde o tampino yimɓeɓe e weññude ɗumen dans les réseaux sociaux o suurti ayibaji mumen ma Allah weñuma ɗum e nder prison he aɗani foof nan to sali aɗa sikki prison ngaji min ɗiɗo no mbawi tampindemo ha yoɓa ko ñamlanno an won wartiɓe de won artiɓe kanko noon wawi mayde toon walla o dañi ko ɓuuri muus e mayde aɗani warta tan maaya aɗani maaya kam neɗɗo kam so maayi tan o maayi Allah andi noon ko tawoyto kono woni gurnam aɗa wuura ɗo e nder e leydi ndi guura e dow leydi gandum tan kam taw ko souffrance guurata taw maayiɗo leeliɗo o ɓuurma foftude o ɓooyi tampinde ɓe o tampinanno woni hen taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jokkodiri ɓe fonctionnaire uji taw gandano wonde tampino ɗum ene ko kanko woni ɗo eyyi addi ɗum fof omo soomi e nder mabɓe taɓe ganda ko on woni baɗowo bonande aɗani ko addi ɗum fof addi ɗum kadi ko yimɓeɓe hande ko ɓuuri hen hewde kamɓe kewi weñude koye mabɓe par ce que min mi ronki famde hoto neɗɗo jotto aɗa waɗa bonande jagga hoore ma aɗa filma hoore ma min ko ɗum woni ko donkum famde jarribede bodete hay sinno ko joom galle ma gonduɗa walla ko joom suudu ma gonduɗa e ko ɗum holko jari hen filmude hay Côte d'Ivoire to a yiyani ceerno jaltude toon ino so tawi ko an ƴetti portable jangani hay rewɓe feewi direct worɓe sagataɓe leeli tan hankkadi en mbaɗa ko boni on ko ceernajo di
en kanni ɗon émission ɗum noon bandiraɓe hojomaji meɗen gasi haala ay salima woppi woɗon ma haalɗo haala koccete min mi suusa kocce saka barde kocceten kulani ɗum kocce hanngandi oɗo wiyata kocce hay nde woni ɗo on woni e liberté makko nde en kulanima tawnoɗen jetti Allah alhamdulillah rabbil alamin hay goto men waɗani ko ganduɗa kono kocce ene waɗi ɗum menace walla goɗɗum wona ɗum kono saha noon hande ɗo ganduɗa wonde ko mi hulat kalande kocce police ara ɗo wi onon wonko ganduɗore kocce police danden ɗum police danden ɗum nanen ni tan nanen kocce ɗum noon hojomaji meɗen gasi haala sali mbaynoɗa bandiraɓe mbaɗande hojomaji ɗi gasi haala Allah jarama a jarama Seydi Sow a weltanama kadi eɗen mbiya bandiraɓe tan kadi kewɗen wiide min e kala saaha en jetti Allah kadi en calmini en juurima ardiɓe galle ɓe kawbo Samba Diop en Daoud Moussa Dia en kono noon en jetti Allah en calmini en beltinima kadi joguiɓe kaɓirɗe hande jogini en kaɓirɗe ɗe ko Djibi Dieng gorko mo Kanel Kanareje to e montage o ko Ali Samba Ndene Fall kono noon en calmini dendagal yiiɓiyanko Piindi en beltinimama surtout wonɓe diaspora ɓe eɓe jeeɓa émission no feewi eɓe nulama kadi e ma no feewi ha eɓe gandu tan nde min gonirmi ɗo tan ko haalde sa ñebbe an kam ñebbe tan komi ganduɗo minen to onon to jaaɗon fof mbiyon sosoɓe ko ñebbe taw harmi e jeeɗiɗi minen min jeyani min nana aɗan hunde fof ɓuuri musde ko takkede ka waɗani min ɗo joni hande taw mami kada jooɗi bidon ñebbe bidon haye bidon Samba Diop jeeɗu ala ñebbe ko Abou Samba Diop jeeɗu kadi soɓe jeeɓi émission lewlewal hakkude Abou Samba Diop e Abou Gaye maɓe taw toon bidon ñebbe o bidon ñebbe o ano jeeyi ɗum wona koye ma ɓe kefti ɗum ɓe jeeyi mbaɗiri émission jooɗi noon ɗum ɗon mbayi ranwude taw yimɓe tan koye tew wona on waɗa hen tamare e soble min wona min haali addu noon a weltanama Seydi Sow a jarnama kadi en beltinima bandiraɓe ɓe foof en ɗaɓɓe mabɓe kadi yaafo wonni mbiyamini kala saaha haala weeɓani kono hettade ɓuuri sattude kadi kalten ko kalten ko haqqillaji meɗen jiiɗen hoore muɗum welti faami kalɗen kono yuɓɓi Allah jarama jarama en beltinirima ɗum Allah jiiɗi hen kadi fewani yo faam ko haala wayi noon eɗen kam kalten ko haala haqqillaji meɗen eɗen ñaagui Allah nde Allah feenata kañum yiyande mum Allah feena enen haala meɗen o heddi ko woni mbiten ni jaam jowɗi jaam less jaam ɗo hakkude ɗo kala ko feewe haala ka e yewtere nde e jonde nde ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓuuran meɗen yo Allah hokken kadi tawede kadi ñalawmaji goɗɗi kadi e jonde wonde inchallah Seydi Sow bellama ñande foof machallah waɗi fayida no feewi kono kadi hande to kalɗen ñebbe ɗo en calminirat ɗon hono jinnaɗo Salidia hono baba Alaji Samba Dia en teddinirimo kadi bidon ñebbe mo sali addi ɗo joni joni o baboy ñebbe ko no jaɓe tan ɗum na asalama min calmini dendagal galle o e dendagal bandiraɓe e Agnam foof en calminiri ɗumen ɗon en calmini kadi o mo ganduɗa woni Mamoudou Adama Diallo gonɗo to Angers en calmini dendagal bandiraɓe weltortoɓe Piindi TV kono kadi weltortoɓe yewtere meɗen rendo Piindi ɗum noon bandiraɓe aadi bil aadi sarade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e yewtere nde ko ñande wonde so gueɗe ñaawi